Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fof. Naatoro senduto yewtere nden. E haray ko nandirɗe ɗon toujours. Mi hiwrike wonɓe lan ɓen sibude kala kontiro e nder aduna on. Annden e programme ji ɗin toujours no continue. E jippiro meɗen ngon hingo continue. Haray noon mi hiwrike e ɓe Dakar ɓen, haa ɓe Liberia ɓen, ɓe Côte d'Ivoire ɓen, kala kontirɗon e ɓe sengo ɓe Gambie ɓen. Donc haray mi hiwrike on fof moɗon, si Allah jaɓi, e haray ɗum fof moɗon yiɗon ka tora ko duwaaji, e duwaawuji ɗin ɓay hino jaabaade kadi, seede mum ɓay duwaaji ɗin no jaabaade. Donc ko yo on wakkilo kadi waɗon duwaawuji ɗin. Jippiro ngon annde ko en fof, annde ko fii men en fof meɗen. Donc on yaafoto ni, ni mi alaa heɓude tan ni waɗugol montage ji kata tan mi publie e direct, hara ko montage waɗugol live on ɗo. Jooni ko live on direct moni waɗde automatique. On saa'i mi aroya e waawde de kapitude, inchallah, si tawi Allah no muuyi. Donc hay so on seytinaali, kono ko mi mari ko mi wiyata jama on, e o suspension waɗuɗo ɗe balɗe ɗo ka parti politique UFDG, e woodi sukaaɓe buy découragé ɓe. Lettre ji buy addanaama, mi addanaama ɗo audio ji maɓɓe ko ɓe yewtata hakkundeeji maɓɓe. Ko mi nata, wattane ila moƴƴa. Wattane ila moƴƴa moƴƴa onon sukaaɓe dariiɓe darti, faaminɓe onon hiɗon dari ɗon darti, alors que ɗon anndi ko dakkaliyagal jokkuɗon ka gunndo. Donc, sele wowlugol ko tawata alaa ko ɓernde mon. Sele ɗum, sele ɗum. Si on jaɓi, accee ɗum. Si on jaɓaali, continue. Ko leydi wuli ko kambo ƴawtaako. O, ɗum non ɗiɗi wata wonde. Donc, ko minata jama on fof, hiɗon anndi ɓee ɗo, hiɗon anndi Mamadi Doumbouya en, hiɗon anndi ni sago maɓɓe tun ko fii UFDG ɗaano, ko fii RPG ɗaano. Donc, min ko minata, jama, accee Mamadi Doumbouya en, ɓe wonaa ɓe légitime, wonaa ɓe légal. Ko injustice ɓe ni. Donc, ɓee ɗo wata aru ɓittinanay ɗo fanken e hoore ɗum ɗon jokken haaju meɗen. Mi torike on, mi jeeji on, jama la Guinée. Udditee gite mon ɗin, faamu moƴƴa ko mon on ko yewtude. Mamadi Doumbouya, wonaa ɓe légal sako ɓe waɗa ɗo suspension parti politique. Mamadi Doumbouya ɓe on no hiide ɗo, o waru ɓe ari ko laamu. Hiɗon anndi ko yimɓe njelo ɓe enterri 5 septembre 2021. On anndaa ɗum non. Donc, wata on jaɓu ɓe ɗo, ɓe suspendanay ngon iwtiren ɓaawo maɓɓe. Wata en jaɓu ɓe ɓittinay. Hollen CNRD enen kadi ko hollen CNRD ko ɓe hirno. Hollen Mamadi en ko ɓe hirno. Wata en jooɗo tun fanken, omben gite hundukoji meɗen ni, innen fii ko militaire ɓe, ɓe luttay ko laamu. Non, ça c'est impossible. Ɓe wawata lottude ko laamu. Mamadi Doumbouya ɓe, ɓe on no hiɗi ɗo. Ñande Allah nangi ɓe, ñande Allah nangi. Ɓee ɗo non kadi ko ɓooyata kadi, ɓe ɓooyata. Ko ɓe gouverni ko leydi ni, ɓe gouverni ko ɓe gouvernata ko lanni hannde kadi. Ko ɓe jooɗoto ko hoore ɓe wujjata, ko ɓe wujjata ko ɓe waɗi hannde kadi. O saa'i ɗo, sayde feere goɗɗo boni, sayde feere goɗɗo boni wo, ko yimɓe naafi, wonɓe ɓen takko makko fewjanta mo ko moƴƴa. Donc, ɓee ɗo, Mamadi Doumbouya, o haari jam, anndi mo haari jam ko tana ɓaaƴata. Jooni non ko tana woni o ɓaaƴude. Ko tana Mamadi woni ɓaaƴude. Ko tana Hamana Doumbouya woni ɓaaƴude. Donc, ɓay no himo tewti Usu Jiga en, Bawuru en, ye Basiru en, Ceerno Mamadou en, himo tewti ɓen non, ɓen non kala ko himo yo waɗu ɗum non ɓay o woni fewjanteeɗo. On renta Mamadi Doumbouya ɗe balle ɗo fow, ko wona ɗo yaltineede hayline. Est-ce que ko waɗi ɗo maane? Est-ce que on yimo ton? O nanaali konngol makko ton, ko communiqué tun ɓe waɗi. Ko ma, ko Bawuri tun yehi ton e dansa en. Donc, est-ce que on yii Mamadi Doumbouya en tant que responsable leydi, ardiiɗo leydi? Na kanko duwano immaade fus ikko yeeso o waɗaali ɗum. Kanko holli ɗum ɗo déjà, ko fii jama on tun, fii kanko faalaaɓe ɓen tawtude mo référendum makko on. Parce que ɗum ɗo non no metti ɓe haa feƴƴiti kero, mi waɗa ɗo taw pause mum. O glissement de terre, éboulement de terre, ko waɗi kon ɗo Maniya, hawrondiri ɗum ɗo tawi référendum no ɓatti, ɗum ɗo sonjiiɓe moƴƴa moƴƴa, ɓittiiɓe moƴƴa moƴƴa, ɓittiniiɓe moƴƴa moƴƴa, jama on innde maɓɓe kadi ɓurti bonude, parce que déjà ko yimɓe bonɓe. Donc innde maɓɓe ɗen ɓurti bonde ɗum ko goo. Ɗimmum ɗum kadi yo on anndu to kadi déjà, ɓay tun hiɗon anndi, wonaa ɓe légitime, wonaa ɓe légal, wata en jaɓu ɓe suspendana en parti politique ji, jama la Guinée wonɓe conscient ɓe no faami, hiɗon suti ɓillaare maɓɓe nden, hiɗon suti ɓe alaa mbuuɗi, jooni on yii piiji buy no change ka leydi meɗen, piiji buy, leydi, na welo welo dimbinta leydi, leydi, na welo welo waɗata glissement de terre, leydi, ndi alaa contrôle, leydi, ko jeeno ɗuuɗi e mayre, on naniino ɗo hay sida ko yaltono e saaji ka leydi meɗen, ɗum fof no waɗde ka leydi meɗen, pankareeji, anngal sécurité, yimɓe no maayde, henndu no warde yimɓe, ndiyan no naɓude yimɓe. Anndite jama la Guinée, la Guinée jarriboraama. Ko yimɓe ardiiɓe men ɓe feewaa. Yimɓe ardiiɓe men ɓe feewaa. Ko yimɓe dakkaliiji ɗi anndaa he huunde, hiɗen jooɗi, ɗen iwtiri ɓaawo majji. Mi torike Allah, yo Allah firtan en ɗum ɗo, haɓɓana en ɓe yimɓe kataaɓe ɗo. Yo Allah firta en arsikeeji men, haɓɓa ɓe yimɓe kataaɓe ɗo. Mamadi Doumbouya e wonduɓe e makko ɓen fof, mi torike Allah, yo Allah naɓu ɓe no naɓiri non Firawna. Ɓee ɗo, si en jooɗike ɗo, en aynitiɓe, wona enen kamɓe ɓe soodi ko ɓe coodata ko. Mamadi no mari galleji hande France ko lannata, o mari hande cuuɗi France ko lannata, ɗum non o heɓi on sécurité makko garanti ɗon. Donc, Gawal en kadi ɓe mari cuuɗi e nder aduna o. Iɗon andi, ɓoy déjà fof nani. Ɓiɗɗo makko mo ƴettuno o waɗi garanti États-Unis. Par ce que si mi yi ɓe karamo ko ɓe lagina ɓe inna kamɓe ɓe ay karamo ko yaala, wonde ara en ɗum no kirɗula. Ara ko boni kon ɗo ɓe wawi. Na ɗo ko moƴƴinta kon. En tout cas ɗo Gawal, kan kadi mi hollama, mi anda noon siko gonga ma siko ɗum, mais en tout cas ɗo mi yi photo Mamadi on no e, alors que photo Mamadi ko ne mum o aray ko régime kamɓe. Donc, Gawal no mari cuuɗi e étranger, Ceerno Mamadou no mari cuuɗi Belgique ka ko France, kamɓe kadi ɓe mari. Donc, ɓe fop maɓɓe, kamɓe on pin ka gouvernement Bassirou en ɓe Bawuri noon haalaka kanko. Iɓe mari cuuɗi exil, ɓe mari cuuɗi France e États-Unis. Amara Camara no mari galle États-Unis, soodade mi anda jelu. Voilà, donc wattane ɗum no yila. Ɓe ɗo, jon noon ɓe ƴettiɓe ɓe fof déjà no exil. Ko si ɓe wonda e mum ton ko pen wowi ma ɗum, ɗum anno. Mais en tout cas, ɗon janduɓe ɓen ɗo, ɓe yenno a yiyata ɓen no. Ko goo. Andite kadi hikkite ɗon, ɓay tum ɓe lanni wadde ɗum, jon noon ɓe arte ɓe ndaara. Si tawi marsi, ɓe accitay ta. Si tawi marsali noon, ɓe accitay. Ɗum ko ɗin ɗiɗi. Si tawi marsali fu jama fof immanike ɓe, hewtani ɓe ko ndiya hewtanta o po, ɓe accitay laamu. Mais si jama fof jokki ayon, kala ko ɓe waɗi, ɓe naɓi tawi yultoyi probléme waɗaade, ɓe continue, ɓe darotako, ɓe darto, ɓe darotako, ɓe diskitata e jama. O wi Mamadi, min mi yiyal neɗɗo wurmuɗo, mi yiyal neɗɗo harmuɗo, mi yiyal neɗɗo hulɓiniɗo, mi yiyal neɗɗo mo Allah itti barke e muɗum, mi yiyal neɗɗo mo ka tawata on tigi ko fenoru, sarneteɗo mawbo yalta sarira ha yetti Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya yaade ɓe makko ɓen fop. Mamadi. Ɓeɗe yiya ɗo batakaji buy ko ɓe enta Mamadi e no, ɓe lanni irde peɗa, ɓe yaayi, ɓeɗo goto wata ɓe ittude. Ko fenande, ɓeɗo ko joƴƴinaɓe 5 septembre ni koy. Donc, ko joƴƴini ɓe kon 5 septembre no wawi ɓe ittude ɗo. Andite si 5 septembre ari ɗo tawa ɓe heɓi 4 ans ko pouvoir. Donc, wattani ɗum no yila. Élection noon, si en wattanani élection waɗi ɗo 2027. Élection laaɓuɗo libre si tawi, par ce que koko ɓe ɓiɗo, ɗi koko ɓe ɓiɗo, no hulɓini ha feƴƴiti kero. Donc, koma immoɗen en fof meɗen. Koma immoɗen, jama la Guinée, immoɗen en fof meɗen. Le 6, wonɓe triɓe ɓen Dakar, wontriɓe ɓen Bruxelles, wontriɓe ɓen Berlin, wontriɓe ɓen France, wontriɓe ɓen kadi to Canada, wontriɓe ɓen kadi toujours la Guinée. Ko la Guinée woni point premier. Donc, e jama on fof immo daroɗen, dartoɗen. Hollen en fof meɗen, en weltora ɗi dawaɗi ɗo, en weltora ɗi nguyi kaali maɓɓe ɗo, en weltora ko leydi meɗen ndi woni yaade. Aduna Allah fof développé hannde e Côte d'Ivoire no ɓuri en. Alors que avant hari ɗen ɓurnoɓe, hannde ɓe feƴƴitino ken, hannde ɓe feƴƴitino ken, hannde ɓe haalde, hannde nini naɗo TGV je tram je ko leydi maɓɓe. Enen hay laawi en ala, hay laawi. Jama la Guinée no yurmi, arɗo ko kamɓe. La Guinée ala conviction. La Guinée jama on ala conviction. Wona kam ko baaɓe ɓe, wona ka sukaaɓe goo kadi. Par ce que ɓe sukaaɓe on ɓe yaltoyina kamɓe ɓe faami ko Mamadi faala kon. Donc, haray, voilà, ko kamɓe faami ɗum noon. Menen noon ɓay meɗen anndi ko beppaale Mamadi Doumbouya, ko fenoowo. Donc, menen mi wata tawtude Mamadi Doumbouya. Ok, onon kala faalaɗo tawtude Mamadi Doumbouya, tawtu Mamadi Doumbouya. Kono menen min ala haaju e Mamadi, min ala haaju e CNRD, min ala haaju ko ɓe waɗata. Golle maɓɓe noon na décapitugol inde na golle maɓɓe noon na décapitugol parti politique ji. Yo ɓe waɗu organisation élection, ɓe fof maɓɓe ɓe puucintino yaasi, hors du pays. Na hay ka nder pays toon, hors du pays. Ɓe libéra la Guinée, la Guinée iwa en otage, leydi ndi développé. Wawɓe ɓen maîtrise ɓe ɓen dossier ji la Guinée ɗi, ɓen immo hikka noon yeeso. Leydi meɗen ni golle. Sukaaɓe heɓa ko golla. Sukaaɓe en acca maayugo e ɗi désert ji. Sukaaɓe en acca maayugo e ɗan ndiyam. Sukaaɓe en acca maayugo e yaltugol aventure. Hannde la Guinée kala mo hiiɗa ɗo. Hannde ko la Guinée ɗo kata goɗɗo 100 000 francs, o jala, o welto, o kinkita, o ne, "Ye, mi gitantama ɗum ɗo ha ñande mi maayi." Ko la Guinée to waɗata ɗum. La Guinée tun, o kata ɗo 50 000 goɗɗo ma 100 000. O yimmo, o lootanama paɗe, o waɗanama piiji ɗin fof. Alors que non 10 euros ma 5 euros ko hokkete ɗo goɗɗo, o jalo ɗum o ɗum hay sa hokki ɗum goɗɗo ɗo, koyo sekude o feroro ma ɗe ñam. Ah, onon ɗum jooɗi ɗon, suti ɗum non. Iɗen hinna ɗon Mamadi Doumbouya hay yo laamu. Ɗon anndu, si ɗon anndu milliard ji, milliard ji jeli woni yaltirde ka bauxite, sangareji ɗo yaara Amérique, yaara Europe, yaara Chine, yaara Dubai, on haalatano ɗuman. O jama on non, ɓay haray woɓɓe no woni conscient, woɓɓe no faami, woɓɓe no anndi. Donc haray woɓɓe no anndi. Ko minata jama la Guinée, wata en wonu naïf, wata en wonu naïf. Immoɗen defanden droit ji meɗen ni. Hare non, yo Allah newna e leydi meɗen ndi iwa en otage. Leydi meɗen ndi, yo Allah newna e ndi iwa en otage. Vraiment, si en darike, en dartike, en anday. Miijite, kamɓe ɓe wadde pouvoir on, jeu de passe-partout, jeu de passe-passe. Premier président, iwɗo Haute Guinée, Sékou Touré, o waɗi 26 ans, 26 ans ka pouvoir, imo laami. Ko kanko wari Bari Diawane, ko kanko wari Diallo Telli, ɓen fulɓe, cadre ɓe meɗen, veure ɓe fof ko kanko Sékou Touré woni sabu maɓɓe. Ɗum ɗon feƴƴi, deuxième président, iwɗo Basse-Côte, fo Sosojo, Conté ɓay ari, o laami 24 ans himo laami. Donc, e nder on 24 ans makko ɗon fof, enen ɓuttinen seeɗa, enen fulɓe. Feƴƴi ɗon, troisième président, Dadis, iwɗo Forêt. Ɓe Forêt seɓe kamɓe kadi ɓe laamike ka leydi meɗen. Kamɓe kadi ko ɓe laami ɗon. Iwɗon quatrième président. Quatrième président, iwɗo toujours Haute Guinée. Cinquième président, iwɗo toujours Haute Guinée, Alpha Condé. Miijite janvier, février 2004. Maayɓe ɓen, on ɗon majorité on fof hari ko fulɓe. Ɗum noon feƴƴi. Sixième président, Mamadi Doumbouya, ndaare ɗo. Gila ɓe ƴetti pouvoir on, ɓe ari ɓe faaminani, ɓe beppani 5 septembre ko justice ɓe ari waɗugol. En yii l'injustice wonɗo wadden ka leydi meɗen. Awa, annde ɓe yimɓe maayɓe ɗo fof ko faalanoɓe yo goonga e justice ñiiɓu ka leydi meɗen. En waawi ñiiɓu, dimankaagu meɗen ngu waawi ñiiɓu ɗo sayde immiɗen, dariɗen, datitiɗen. Annden ko ɗum ɗon ɗum waawata en danndude. Hay huunde waawata en danndude si wonaa ɗum ɗon. Donc, si en darike, ko ɗum ɓuri moƴƴan. Si en jooɗike no haa ɓee ɗo ɓe lanni irde ɓe waɗaama légitime. Wowloyde o hannde kadi ɓe herƴa e mum. Ɗum wattane ɗum.